salmini gardiɗo en wonde dendagal ɓe ardi ɓe kadi en calmini en juurima kadi dendagal to ɓe ummi to hono Madina Gounass gonɗo sababu o kadi garɗo hono Ablaye Madina Gounass o ummi koye wuuro teddungo o teddini toon o moƴƴini toon ha laayi ha yettiɗo ene wayno o adiri moƴƴinde ko nokku makko o moƴƴini ɗo emin mbiyamo bisimilla ɗo mawɗo galle ɗo ɓe mbiyamo bisimilla kadi gonɗo sababu kadi hono Moussa Bala mo jokkodiri o wi ko neɗɗo tedduɗo ɓe gondi bisimilla moɗon bisimilla on dendagal kala alhaaliji foof min jetti on min jaɓɓimo on e inde Moussa Ganna Balol o woni sababu gargol mon ɗo en e hoolare moɗon mo koolaɗo kooliɗo on e dow hoolare muɗum onon kono hoolaɓe ɓe dow hoolare neɗɗo so hoolaka tottatake hoolare kala mo hoolaka a wawa tottade hoolare e bisimilla moɗon e hoolare mon nde koole ɗon nde kadi on jettini hoolare kadi on ɓeydi hen hay kon koolonako kon mbaɗanako on ɓeydi hen gati inde Moussa Ganna Balol ko on woni sababu gargol mon ɗo hen woni sababu forage o e weltare e jarnade on e jarnade mawɗo o e jarnade ganduɗa hon onon arɓe foof e yo mana min beltimo no fewi par ce que Moussa e yo mana ko Moussa yimɓe foof malgré noon onon on mbaɗi o mbaɗi reconnaissance par ce que neɗɗo wawi waɗnede hunde taw anda taw waɗa reconnaître eyyi onon noon on mbaɗi reconnaître on jiiɗi Moussa no jiiɗi ɗon Moussa ni noon jiiɗi ɗon famille Moussa eyyi wuuro ngo fof kadi ɗum jiiɗi ɗum noon min mbi on bisimilla moon onon fof on calminama inde moon e jettode moɗon e dow inde Abdoulaye Walla Ndiaye on calminama kadi onon arduɓe makko ɓe kadi on mbiyama bisimilla moon e nder wuuro Ganna Balol on calminama on juurama bambaɗo e babaɗo e mbaɗowo tete e tettanowo hoore mum foof salminama min calmini kadi dendagal Ganna Balol naaɓe ɗo wuuro ngo jibinami jeeyami ngo ko babiraɓe meɓe goni ɗo alay saago so mbeɗe salmina mi yejjitta o min calmini kadi e dow inde rewɓe Ganna Balol onon fof ɓe calmini on ɓe juurima on ɓe jaari on ɓe jetti on ɓe mbi on kadi oɗon jaafo e sababu laabi mon garal moɗon ɗo en ɓe calmini on ɓe juurima on ɓe juurima Abdoulaye Walla Ndiaye emin jiiɗi forage o minen Ganna Balol naaɓe kay somin keeɓi ha hande emin jiiɗi saabu ene waɗe amen nafoore so ari ɗo en ma wallu min jogoy amen nafoore saabu minen joni emin jogui ɗo ndiyam ni kono forage min ƴettoy no wiyeteno ko Sindiane min ƴettoy ndiyam minen noon somin keeɓi ɗum ene walla min minen rewɓe ɓe kadi wona e rewɓe tan haye e nokkuji jahoɓe rewoɓe ɗo ene payi waalo ɓe minen foof ma wallu min ɗum noon min calmini on min juurima on min beltinima on min mbi on bisimilla min ñaguirima on Allah moƴƴere kadi ko ɗum ɗo no jomuru wini ko yiɗande amen tan no feewi kadi yo Allah ɗaccu sababu o baɗɗo sababu o tawno ɓe mbi o naafi omo huuri o naafi omo maayi ɗum ɗo waɗi ko caggal makko kono noon won noon kadi kanko baɗɗo o ubbani oɗon nemo o wano on waɗano ngal ɗon teddigal o wasa ɗum hutude kono o wi ko guure ɗe mbaɗante ko fala budde madde ɗum e wuuro Ganna Balol kadi ko forage mawɗo anni waɗande Ganna Balol naaɓe kadi en jettimo no feewi kono en jettan noon DG Abou Ndiaye oɗo mo jiiɗon kala ko hoolono o waɗi ɗum ha timmi kadi mbeɗa andi Ganna Balol naaɓe kadi so mankani kam walla so ɓurtani kam timmat ha yetto to yiiɗaɗo inchallah en jettimo en jaarimo délégation o foof noon e calmini ɗum dande ko may seeɗa jafonon en konngol e dow inde monsieur le maire de la commune Abou Diallo Balel o adi foof mbiɗo on bisimilla moon bisimilla délégation fondation Walla Ndiaye en tant que directeur fondation monsieur Abou Ndiaye kadi mbeɗen ɗon remercier monsieur Abdoulaye Walla Ndiaye adi d' abord eɗen kaala nafoore ɗaminani ɗo nde jetten Allah jetten mawɗo men Amadou Ndongo de Galeyaɓe ko neɗɗo daraniɗo développement gila développement ene wiye ko petit d ha développement wonti grand d en jetti hen Allah no fewi monsieur le maire wi on bisimilla moon e commune o ko gadoroɗon ko Ganna Balol après paɗon ko Sinthiou Garba Galeyaɓe Ogo et tant d'autres voilà Sinthiou Garba Paris on mbiyama on jarama puisque ko mbatton ɗo ko compétence transféré koye mbawkaji commune uji ya waɗande yimɓe ndiyam sono mbaɗani min ndiyam on guittani min diyal mawgal e nder koyɗa men commune o ko noon ni yaaji ko commune mo ganduɗa kam woni 46% superficie département de Matam amin keewi guure amin keewi population kono amin kolli on caɗele amen ɗe
eɗen garɗon ko wallude d' abord l' état du Sénégal e wallude commune o mbiɗa arde mon frère Abdoul Aziz Kane paaɗen koye nder commune he emin mbiya on bisimilla gannanaɓe ononne Allah jarama on jarama bisma mo bismi ɗon oɗo délégation. assalamu aleykum Ganna Balol naɓe en calmini gannanaɓe paadi fo eɗen calmina joom wuuro o eɗen calmina imam o eɗen calmina debbo e gorko gannon ɗon oɗo ñalawma wona hande o ligga min mbiyetemi ko Amadou Ndongo jami to Galeyaɓe commune de Ogo to Kongo to gandiranoomi ko Peti Ndongo gandiranoomi ko Peti Ndongo minen wondunoɓe Kongo ɓe ɗum ɗo ko ligga wona hande Alhaji Moussa Ganna Balol kanko wonno jaatiga men 1975 to Zaïre à l'époque Kongo joni ɓuroni weeli Lumbassi kanko wonno jaatiga men mino e Ablaye Wolle Ablaye Madina Gounas on saaha yimɓe gandano oɗo ñalawma ne ara Moussa andano oɗo ñalawma ne ara yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah yurmomo yaafomo o teddini min o jogui min komin sukaɓe komin butali ɗi guftani o anda fof to min guftanno est ce que ko cammeje moƴƴe walla cammeje bonɗe donc noon oɗon ñaaga neɗɗo yo wat ko moƴƴi tan sa waɗi ko moƴƴi a yoɓete yeeso ma e caggal ma Ablaye Madina Gounas noddi directeur mum hono Abou Ndiaye o yi a naati Fouta noon jaati gam mawnam wuro men ne wiye Ganna Balol o ñaagaki kono mami hokkuɓe forage pourquoi mami hokkuɓe forage wonko ɗum few wonko waɗinimi nde waɗantami nde wona ni wano mi ala mbuɗu mi ala tamma o ñammini o yarni o lelni donc so Allah waɗi artude e junggam en naati Fouta mi yiɗa diwde wuro Moussa Ganna Balol o haalani oɗo o ɗon jokkodiri Amadou Ndongo ko diwan Amadou Ndongo e oɗo noddi kam Ablaye noddi kam o jinmi ko jokkodira e famille Moussa Ganna Balol gandinaɓe mi hokkiɓe forage jaadon kadi ha toon jinmi ko taweɗa par ce que ko an andi to fuɗɗi ɗo an andi sababu ko ɗum addimi ɗo hande mino Amadou Ndongo ni woni namdimi Ablaye Dieng ko baɗam ko ɓiyum resi ɓiyam ko esam Ablaye Dieng ko baɗam noddumi ɗum hokkam ɗum numéro Oumar Diop noddumi Oumar Diop kalami ɗum nuwel o mbimi Ablaye Gounas hokki on forage batte liggey moƴƴo mo liggino batte awre o awanno min nde min goni sukaɓe nde hande wonko Allah waɗi e juuɗe amen o siftorimo o yejjitanimo omo hokkon forage hayso wuuro ngo sono sohli forage tati omo waɗa toon forage tati mbimi so Allah jaaɓi mami jokkodiri mabɓe min woni jokkodirima Abou Diop kalami ɗum ñalawma hande o mamin garɗo hande donc balluɗomo ciftorɗomo e ɗum noon hunde fof waɗanede moƴƴere wasa yejjidde ɓuuri tiiɗe ganndon Ablaye Ndiaye Ablaye Gounas yejjitani moƴƴere nde min kadi mi yejjitani moƴƴere nde ko minen gurdi 1975 faade joni hamin yeesi 49 years 49 ans wona hande presque demi siècle donc min jejjitani suka sa waɗini ɗum moƴƴere mawnide hen mawɗo sa teddini ɗum a waɗi ɗum moƴƴere mayde hen ɗum addi ñalawma o e min Ablaye wi so Allah jaaɓi yo gouvernement iwru banggue hirnangue kanko iwru banggue funnangue leydi ndi on wiiɗi wadde 1000 forage e nder Fouta e nder Sénégal 1000 forage no foti ujunere forage ujunere juma walla jama so Allahu lamɗo yettini omo wawi omo jogui o ñagante ko cellal arsugaji o ɓeydo yajde par ce que o dañi ko heññi hen yimɓe foof omo weeli farnorade omo weeli jiidude omo weeli wiyede ko Sénégal o jeeya kadi koye jeeyaɗo e Sénégal ko o weltidaki Sénégal par ce que to woni to foɗidirtanmo ko patron ŋeɓe kala rendez-vous mo jogui jomum arata e abbe arata koye abbe mum spécial onon tuba koye mbiyata jet privé wona ɗum woni puccu maɗa jet privé jomumen garat koye jet ɓe gummo Israël ɓe gummo Inde ɓe gummo tuman ko neɗɗo mbaɗaɗo sollicité no feewi ko Allah noon hokki Allah kañum so hokki
tan moƴƴi mbeɗaade fof yo salo kono kadi no waɗata ni mi sikki o hewata saljude no kaw Amadou wiiri ni onon wuro Ganna Balol wona onon ñaagui oɗo forage ko kaw Elhaji Abdoulahi Wolle Ndiaye tan anniyi caggal nde forage 35 sakket dokkaɗi ɗo ɗi ndemin gona e windude ɗum inɗe guure amin dokkira ɗum ndemin jetti ha ogo nde guinnumi ogo tan guinnumi wuro Galya wuro kaw Amadou Ndongo en o wi kam mbatta hen wuro ina wiye Ganna Balol nde yonti nde mbiɗa jogori arde mbimomi kaw mi anda holmo jokkodiranmi Ganna Balol o wi kam jokkodire kawma Amadou Ndongo Ganna Balol ala ko saabi mbiɗa rokkaɓe forage ko musidɗo amen goto non toon jeeyno ko mawɗo amen moƴƴo ene wiye Moussa Ganna Balol ɓayde noon o waɗinino kam teddugal wonto jaɓɓino kam wonto bismino kam wonto ñamminno kam wonto yarnuno kadi wonto lelnuno kam ngal ɗon teddugal mi wona jiɗi ɗon kadde gurdam Allah ɗum noon ɓeyde takkimo wuuro makko woto wirto wuuro ngo ɓenna jaaha toon dokkaɓe forage ko ɗum woni sababu gargol amen ɗo ka Abdoulaye Wolle Ndiaye wi on o rokki on forage mo ganduɗa komo 50 métres cube tawi kadi wadde équipé tawi kadi waɗete ko solaire so Allah jaaɓi taw kadi ko dernière génération to banggue matériel o ko ɗum woni komin gaddanno on ñalawma o emin paaɗa hen no feewi amin poti yaade joni Sinthiane amin poti yaade Sinthiou Garba amin poti yaade Ogo amin poti yaade Galoyaɓe hay Hamaraɓe ko nendi hen ɗum noon jaafoɗon min tan sinona ɗum ko ɗo min ñallatno sababu teddugal hakkude ka Abdoulaye Wolle e mama Moussa Ganna Balol ɗum noon bandiraɓe tedduɓe on jaafimi ganda mi jittiri ɗon mon kadi on jarama yo Allah sinin dore Allah mo sallah